Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ey, saggidde ma ɗo, ay mi wiino ma, aset, alet, altine, ay talaata, alarba, alhamisa, aljuma. Ay innde Allah ari. Ɗum ɗo woni karfeeje. Ɗo Allahu, ay oɗo hu, ko jeeɗiɗi, ay jeeɗi ko ni windete, ay arab, ay jeeɗi arab ko ni wayata ni. Ay jeeɗi arab ko ni wayata ni. Ɗo ko limoore, ɗo karfeeje. Jooni noon mi wiino on, ɗum ɗo ko ñalawmaaji ɗi. Balɗe jeeɗiɗi ɗe, aset, alet, altine, talaata, alarba ɗo, alhamisa ɗo, aljuma ɗo. Lewru ne ɗo woni haa tonngu, ɗo woni miim, ɗo woni deel. Arwande lewru, hakkunde lewru, mayde lewru. Jooni noon, ay ɗo e ɗo so ndenndi, ɗo e ɗo so ndenndi, keɓata ko hamdu yettoode. Jooni noon, so alif o arti ga wi hannde woni goo lewru, keɓa Ahmad. Ɗo noon, ɗo ah o woni, ah nani. Jooni noon ɗo, sa waɗi ni wona jeenayi. Ay haa tonngu e alif ko jeenayi. Haa tonngu e alif ko jeenayi. Ɗo de limoore ko jeenayi wonɗo. Jooni noon, ay jeenayi e jeenayi, ɗum woni 99 biyeteeɗe ɗe. Ay nanay. Ɗum ɗo ko karfeeje ɗe, ɗum ɗo ko limoore nde. Jooni noon, naati ɗo, ay wonti mu, ha, ma, du. Ay ɗo ko a, ah, ma, du. Ɗo ko Allah woni ɗo. Jooni noon, sa wi alif, laam, ay jaatonngu, ay laam, ay baajoorɗo. Ko noon mbiɗa, kono sa wi al, a wi ja, a wi al, a wi bu, wonti aljalbu. Ko ɗi wiya aljalbu, ko masɗe ɗe. So masɗe ɗe ngala heen, no wiyete? Alif, laam, ja cewɗo, laam, baajoorɗo. Kono ngal ɗo kowal janngotaako, ngal ɗo pottal janngotaako, ngal ɗo kowal janngotaako, ngal ɗo tural janngotaako. Kono noon, sa waɗi ni tan, a rewi ɗo, a waɗi ni, a watti ni, a waɗi ni, a watti tan, ay, watti janngaade. Mbiya miim, haa cewɗo, miim, deel, wonti Muhammad. Aljalbu o, goo, 30, tati, 30, ɗiɗi, so renndi, rokkuma 66, tonnga innde Allahu nde ɗo, ne, ay balɗe jeeɗiɗi ɗe ngarti ɗo. Ɗo ko lewru ndu, ɗo ko ñalawmaaji ɗi. Ndeen noon, ñalɗi ɗi fof ne puɗɗori e gollal. Heddi noon kamɓe lasraariyankooɓe ɓe, aɓe mbiya goo lewru haa yetti ɗo henne, ɗo ko jalbu. Tuggi ɗo henne faade maayirde lewru ko dafu. Ayi. Ɗum noon aɓe mbiya kamɓe lasraariyankooɓe mbiya ɗo, sara golla tuggi goo lewru fayi 15 ko jalbu. Ɗo noon ene wondi lewlewal. Ɓe mbi ko dafu. Sabu sa jamma o niɓɓitat, kono so jehi haa nder jamma tan njiya ay jamma o kadi no janngiri fof, njiya ene ara, ene ara haa arta ɗo. Ɓe heen noon waɗooɓe jalbu ɓe noon, ngaccata ko haa lewru ndu yalta, ɓe mbaɗa jalbu o. Dafu o, E nder ɓaleeri ndi, daf'u. So yi noon jalbu mbaɗi noon, gacce ko haa jamma o woɗɗoya, na lewru ndu yalti, ɓe njaada e lewru ndu. Jalbu, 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 ayi. Wassalam.